Musidɗo, mi salminiima. Mi tondimama. Innde ma? Saliou. Hono kam e? Kolda. Kolda. Si. Yimɓe Sénégal? Si, Sénégal, si. Musidɓe men wonirɓe Sénégal ɓe haray salminaama kala ko ɓe jooɗori e hoore aduna o. Haray ko hokko wiyata musidɓe ma ɓe e nder nde ñalaande men anndaa ñalaande teddu woni hannde ko julde. Eyyi. Ɗo mo mi tori piy yaafe, miɗo yaafo piw. Allah tawne ñaagaro. Si. Mi waawi yakkude, mi waawi jogaade hakke goɗɗo tawa mi tinaani quoi. Tawa tinaani. Si, si. Awa haray men torima on fof yaafuye quoi. E mi waɗa ma lanndal gootal ɗo e Pulaar. Ok. Ndaare wooda si tawa aɗa waawɗa anndude e muɗum. Eyyi. Min miɗo mari duuɓi 50. Eyyi, 50, eyyi. Miñiraawo on oɗo mari feccere duuɓi ko mi dañi ko. Eyyi. Min si mi heɓi duuɓi 100, kanko hara duuɓi jelu o dañi? E, tama ko mon dañi duuɓi, an a joginoo duuɓi 50. Ah, kanko ko mi dañno duuɓi 50, kam marno feccere duuɓi ko mi dañi ko. Feccere duuɓi ma ɗi. Arɗa heɓɗa duuɓi 100. Kanko duuɓi jelu hara dañi? Ɗa kanko o jogii 67. Capanɗe? 67. Ha, ko honno ɗum, honno wawata siforaade ɗum, hono dañiri 67? Calcul mo mari o, ɗo hoore an ɗo, ko ɗum hokkiri. An ko ɗum hokkiri ko hoore ma? Si, si, si. Ah, o musidɗo men mo Kolda ɗo, a tawa noon kadi musidɓe men Fulakundaaɓe, yimɓe wonno Fuuta Tooro naaɓe, woni Fulɓe Maasinaɓe. On nani kanko o wi ko. Ha tawno kadi oɗo waawi wiide, oɗo waawi men ha anndinde toon, so tawi kanko o dañi ko. Ay, musidɗo, kono noon, hay fi. Jam tun, innde nden? Abdoulaye Sow. Konto e ka meɗen? Dalaba Jaagi Sa goto Gaynay. Dalaba Jaagi Sa goto Gaynay. Mi annda ko ɓe nayno ko Telimile goto Gaynay, kono ɓayni ko Jaagi Sa goto Gaynay, hatta ɗo waawi men humpito ɗo, so ko noon woniri, si wonaa noon woniri, min mi annda ko mi laɓe. E Pulaar ngal a nanay ka a haalay? Mi nanay Pulaar, mi haalay Pulaar kadi. A nanay, a haalay? Mi haalay. Awa, mi duuɓi 50. Miñiraawo no mari duuɓi feccere ko mi mari ko. Nde min heɓa duuɓi 100, haray kam miñan an ko duuɓi jelu mari? Eɗa heɓa duuɓi 100, miñan ma no mari duuɓi 57. 50 e? Jeeɗiɗi. E jeeɗiɗi? Jeeɗiɗi. Ko honno woniri haray 57? Puisque mo mari feccere duuɓi ma ɗin, haray ɗa hecciri mo duuɓi 25. E, jooni noon si on no, tawi haray on no, haray ɗon ko hono no woniri 57? Haray ko honno woni 57, fewndo marnoɗa 50, hari mo mari kanko 25. Jooni noon ko duuɓi 25 feƴƴiniri entre mo on ɗiɗo. Donc haray ɗa mari, haray mo mari 57. Haray mari 57. Hatta 75. 57 ka joyi. 75. 70 e? E joyi. Ko ɗa hooli ko haalɗa ko? Ɗan hooli laaɓi pos. Oh. Musidɓe ɓe aray o kanko haali, mbeɗa ko hakke makko nangi. Ko taw noon kadi ɗo waawi haalde so tawi mo mari goonga, ɓay noon ni ko mo Jaagi Sa noon goto Gaynay. Mi annda noon so tawi ko kanko tun o gayni, e so tawi omo duwa mo wallitaade e nder toon. Haray on nani ko musidɗo men on haali kon, haray on en weltanike mo, en jarnii mo. Haray on weltanaama, yo Allah hokku en baraaji lewru suumayee ndun, wallito en, wallito kala julɗo moƴƴo. Awa, haray albarka mooɗon, o albarka makko, onon kadi haray men weltanike on, onon wonɓe men ndaarde ɓen, haray Allah jaɓa en ko horuɗen kon, hannde menen ga men jooɗi, mi tañi ni wonno déjà juulnooɓe, ma ɓurɓe ɓen hara ko hannde e tenen on jooɗi, haray mo be kala ka jooɗiri wo, yo Allah jaɓa mo ko jooɗi kon, albarka mooɗon. O, si ara yette bari ɓe juuli hankin, kono menen on ɗo fof ko yetta kon fof so ko hannde juuli, ko yette bari ɓen tun waawi juulde hankin e janngo. Awa, ara yette bari ɓe on nani. Awa, ara.